ne vaut mieux prévenir que guérir. Ka min non ko dum Kono fi yeso joni andi an. Néné No Wely. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Itubi kondule ponde. Itubi kondule ponde. La iso tike. Kono gerta dum do. La bandi la post mi mo tigiri. Kambe don tigiri. Ni mo ne do kare mayda demi fan. Allah digayi bijo tigay. Koto bina diori. Koto bina diori. Koto bina diori. Allah wallah hitala derdo. Ko boni ko fop mi acciti. Eba Néné No Wely. Eba jawde no weli. Mi wo ala la hala ndé fi ko par rapport au programme parce que de wonde ngala yo de melande programme Andi kwang ona min andi si ko be wondi mi wani mapi ngoto min e boy ko munyo diranga woni wondi gal ko c'est la femme ngasa mi wada piji go ko werdama mais accepta parce que yangi mi de wirdi na sab go ko mi wadi ko mata non afna do andi mi yetino ma hunde wotere a wonda wobbe go ar ko kata be ko kata be raba ma slavi falo njombuda ono tawa source problème gi men fo donc nani ok defi na yi ngi woni non na ko na fita ki yalla yo ande sendi no sunu ala tala di ngalaji fi o kanko kemata de fo ka wonde non kanko kemal avant halde fi on mariage fi tout allait bien andi ko kata ki don fiya ko ngam jurta ko woni kata awa men nasa an kata se lota de lor ngata no ka wala lota de lor ngata ka woni kata mi la jombi la wonde be hari fiya kere jombi no wonde be ngum kan ko wata lota de lor ngata alors quoi hatta lota de lor ngata wa julde non reston be sa ko pido amanu kuma ka woni ya de no salte yo billahi wallahi fo ko da ko hore ma kawda ben hore ma maler ma yimbe wo yimbe na ne affaire ala piji men ni ngi ko to sa jabi watta ngi la konda wadde ko sa jabali billahi wallahi tallahi ko mula manini ko fima na de fi kaydi ma programme ma ula hore ma fi Allah billahi ko dum non ula mi metta din kaydi ko woni ha do ni metal din kaydi woni aytay ko watta kaydi jidi ko mbudi lami c'est l'argent qui fait tout c'est la clé du monde je te dis voilà ils sont que connaissent ta ko ngaba non mi ngene men sedi parce que aya wadi piji ko fa droit ko wadi ko fala wadi ko famine ko on do ko de hore makata ngai sama ko di ma pari ma pa no lam ko de ko da ma da wada piji no mi ke danas mi ko mo in subi ma mi sa mo ni ke la mo mi ke ko kay di europe mi jogi mi na manadu mi ngini sem takki jungo automatiquement mais sonjete mi na mi gine jogo tango procédure était y a pas de souci ngande informé de mais ko so mais ala ma pi ngoto watta ila konda wadde ko so me paye mi watta ila konda wadde ko saje non ko mawdo watta ila konda wadde ko lagi ni na europe ni mawdo ko ni ko ari do ni ne bi ko kala ko lande ko ne bi ko fudi ma alande de Nations Union zero bi arde la fudi ma alande félicité so jido bi ande ko aro ni parce que aw ko ndido yimbe be mo aw ko ndira e mundo an odan yimbe wo yimbe kasudo woni cool min wonda yottugole ma non sunna mi quoi Eba Néné No Wely. Eba jawde no weli.
Mi wondi ɓiɗɗo no weli. Oui, allo, ɗo nandema mari korka Touré a fini e jam na laaton a itti kooƴe mi yahay ko haalanoɗami ko mi yahay wiɗami ko onde tuma ndey ko lo wittin ko ɗo watta kako maali mi alay nande moƴƴa wowlu moƴƴa ok mi nani Allah newtawnani jam moƴƴa wayɗanisel aw merci mari korka merci mi heeɓi hoɓɓe merci kon waɗi mari korka awa mi heeɓi kon waɗi ko honɗum waɗi oy a feeti ala ko mi yiiretake ala ko arataka ko honɗum waɗi laɓɓano lango mi yiɗi ma laɓɓani hoorema ko laɓɓano lango mi gaytago yo répétition nene fagga ko ɗum mi ɗaɓɓamma inon ɗo tigi tigi no banda nduɗa ana mali bande ande nduɗa amayi mi olaki ɓuurayno ay lew a juutini wiide a wuurayno gasa a wurtaɗo e bimbi ko ɗum waɗi wolnan ko adduma ko nene hajja wallela moccol lan tam yu moccelan corteji ɗi an ɗon ɗi oton yam jarati ko corte moccirte mi mocce a ceernojo a karamokojo wiiɗo hoorema ko a karamo ko kummal mi mocce o gonga ma mayde ma nden hewti balɗe ma ɗen lanni ina ɗum karamokojo a tawiide yo mawɗo debbo moccuɗo o mocca mo corteji corte no moccire tawi tokkotako mi yii sinamon nenede o laaɓi pos e koyɗon ɗam sinamon no piyallam pila ɓawago boni pima ha mayuɗa ka ɓawma boni piila ngoji dilam ɗum ɗo mbiɗa andi si wattiti to aren maayi eye wattayi nene hacca na soit ko ñanneɓe maɗo sinamon ko ñanne minen men fof komin ñanneɓe kono ko ɗon yiiɗamen mbay ko a karamokojo a onon fammi ha ko ñande par ce que no ɗuuɗi ɗuuɗani taw ne mi alani golluɓe fayi mi alani golluɓe a heñi wallahi a heñi ko sama kala jokkuɗa ko sama kala jokkuɗa na teli mi lettindiɗa uy na teli mi lettindiɗa haari cafi jamdi gol haara yawuri haara leƴƴaki hande mi ala ɗannade ko tuma leñƴiɗa jokkuɗa bedda on hoccuɗa pooti kon tuma wiyata a haari ɗo e ɗum a haarali a fijjay woni awa ko ɗum ɗo luttannomi karamokojo yo fiilola waya